neddo joodo do ham jabbo hendu ande kam no baami wuleedi ni o do nyalawum hande on korka wudurni weli ara sarma e ran joodo jabbo yaaw kanum de wondo no badday tampe badday tampe jamal la wanema mo dum ni do ran gonda korka ay korka ni wuli tan dimi joodo do heni mi jabbo hendu a wayri ngoral maangal ay ero balde kam en sebono kono hande kam fin tan pindu men nguli ene wuli ni wuli en dara mere mi joodo do mi jabbo hendu nedo koko fofti ah wayri hor ha dedo balde mi sellan wono ho wonko kabantum woppudi hay goro mi halanda ko wayno hol dum acuran ha tim timiram am halni ah allah yalla addi yalla wal no badda tambe no yaama wadi amay jam um dey ma dum ni min de mo soxlu no ni no korku jam ha jam cher hmm ko no biiru no mami ni e halni no mudum tata halni mo telephone ko do do woni hande do hmm minen fofu hanke dina pitale min ni goram min belsini non mam ko non hande pitale min di dumin e so Allah jabi mami yurdi ko no fuma halni ay wallu min hande wallu min wallu min wallu min no biiru no mami ni tan ko non a cher mamoud ko jimi do ho ligge boyd ko gog ligge boyd nangi wala wadum ko wadato tayen ko wadato ko jungo wadum non la ko par ko so Allah jimi ndokka mami do ho watta ko nyamdi ko bil skalto jori mo watta mo hagira mbade ha chawi jirdum mbade nyammi non bal ter ndokku mon so dum iwane makko ngarte mbi ci ndokon rawan gindo kam Allahu akbar mi di man hagga anani haaju welam sabu ko yidde minima minima bismillah mbodi yidma mbodi yidirma Allah nelaadu mudum tewana chakan mbodi yidi wadde ma fam anda ko fam wire ma anda ko mari mbodi yidi res dem affaire mariage mawna mawni rabam didi be fum halni dumen yo mbodi yidi res te mi sifi mam bi mi jindi res ko bodejo so mi dañi be bi ma be chon ma be mami yom jaw dem be chonam puccu alamu chubi mi wondude ngudon puccu sona an mbodi yin manu metteli jidir sukar ni ZM kumpuaso emelu. Ske ZM. Hard hard. I love you. I love you. I worry you. I burn you. Te yid. When you're mini hoy. Te yidam de wana chakan. Miri me gurde fu hardo. Hardo. Yidam de koy ma. Sabal len nalar mulum. Moftanam. Yidam de. Renanam kadi yidam de. Ankidi be kala ko kalan ma leydi kala jabbo woy leydi e be jeedu dum baddi dum do ko randi o do o mbadandi dum ko boy sedda bo me ena nandi hen kay woro so yam won ko way kay yedina Allahu akbar kabira wallu min tay inshallah momo den wallata person tampi hen mi woro anda hen haydara wallahi mo ko min may dum ni nyalla tan ko wayde tampi hen bulale du kal solo bu hoto hay goto wawa do gettari ngundo ko bal tam dokuma mbi bal tam des timmi su du iwan nek rawal gindira hambi may malam fo ngandi mi ala du mi nene min kay sa yi mbon ko ma sel malla be ngandi sa yi mbon do telephone ka ko andudi ko ram no mari ndu bal ter timmi bi yoy iwan nek rawal gindira nyam fofu wawndu wonde kala nyam do wawndu wonde mbade hen te kadi kanko mo reddu no e ko wayno nyiri ko sam mbade hen tan yiige e kosam ngarta yemi nehoro wala gindiro kam ala hankane kam tiidi Allah mo nem bim tiidi wodo Yusuf biram non ko debbo mi lotimu ha joni debbo ko debbo kal rebbo rebande mo hakika hayso jamaay be garane mo Allah nen yo ban nedu wer ko baba Allah nen ko na la paul ko chamte ko chamte sel e ko bal terde ndoko mon bal terde fi timmi kam ibayni e timma mbien mbien mo fini ala min bo anduma o o ko mari yimi be affaire mum men fo koy deydi mara de ci ni ko mbadi pop tuta la ko ba bal tere ndo ko la ko le mi so tawi nga nanda hore ma sa yidi fennu ni ciernu
wat no wiri wadan no wiri manus nan dum bel monde so watama hagil han bel tinde dum da xawé jir dum mbadan ñam ndokam so ndekim bi bal tetim bi mami to bal tetam ñam hen so Allah jabi dum yermo Allahu akbar su yermo ko ngarte bebe fini o ande ko Allah wa yob dem monane e ko Allah yob min daldi ma tan yalla min daldi ma yalla parce que wonno tawru da non wallahi ne ko neddul ma mi dum ben ko bodo jogi ni bodo dami ni kadi goddum so Allah jabi so dum don yani hami yi o selli dum kay darta ko mo dara mo dem boydi en boydi boydi kambe mo ngandam ko en boydi minima woro alay se di jaylo boydi neni hala ma kadi mi weltim wurngo en mawni en yaaji ari teppel teppel koyngel koyngel ha yetti ma hamdo do wallahi allah abi ko min jidda yidde hayso chaahani weli sa hanon dewgal min ko mi debbo ko mi desse hel jilo romi tan ko moftu do min neni mi anyanim kadi ala fofto anyema wana mbaadi wana jungu wana koyngal kon ko gedel gorel hadata mi nadde ma hersi ay dardam ka mandilo min non mi jida tan mi joddo ma mallam yahay wuro en wiye gorko ma ko mandilo gorko ma ko mandilo accu ka don hala hala ba cer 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 affaire mandilo ko dum biinu ma mon ko jogorno ma hande mon ko kabantum woppudi ah ko mi pardo woppudi sangara hala baldi didi hande mi yarani sangara ah te mi jono ko ala way accudi wallahi lazim woppi te surtout kadi anu ya wopp fayen haram wallahi Allah woppi hakuna mel affaire on debi tiddede e mangu jomam woppi sangara harmini sangara haram haa kono min non wana non jabiremi ko mami anda hankandina acci sa hori sa acci ha laabi tan mami andu enen gondi do ya galla men nam enen gaccuda fof sa ari ala jeydum sona an sa acci an non mimi wawa resundirde e mandilo sa mandilo ne way lelade ha der jamma warma yo Allah hede hen ana wana parte min non mandilo mi yida sa woppi non a dañi debbo ba debbo ma min ko mi desere tan Allah mbattim mbidi yimma kono non sa woppay min Allah mbadde men mandi wallahi min sangar lakara min sangar lakara an kay ko am buri sangar min nani an ga ne dañi mo na mani mandil ran min nani ya sa acira wallahi sa wala ka kor to do firbi babu do moyi min kay mi yidum ma gullu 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 ayar war war